almuudo komi almuudo ɗaɓɓowo gandal mi winda mi saata mi yeyno e duɗal bayda yaagal kam e kiiɗogol dorsitagol tawta keɗal doyaali ɓurtuɗi e jeynagol saabi ɗum ko ñakkede ɗoygol mi yana e alluwal mi findinire piggal almuudo daaɗi dow e nder jamma e kijjitagol so kuñugol yonti mi signa sabu hulde paɓɓugol almuudo ceernam ko joom tengade jiɗɗo gandal ina gonɗi e kala jaltuɗe e ngal duɗal almuudo ka gonka wayli gonal sanɗayagal lomti kiiɗal ko nden mbattumi tardude duɗal mi watti ittanede kala gueɗal almuudo jangguirmi ngal alwal peecingal donkumi serde e maggal ngal weltinimi e alluwal ɗimmal gonmi sanɗa korsinɗo leñol ha gueno newni ballal qur'ana koolami e keɗal almuudo duɗal ina wayla gonal baydayagal ko tafgo guinol seeram ɓam nehi kam needi gandal kala to ƴangmi mi remi ɗon lowal ko jamamudo biɗo gendi pular gorko mo fondu jeeri gendi seeram ɓe woliyaɓe